Bedandar ma an jebo hono odo emission mi anda hono biyeda so tawi ka debbo malla ka gorko anani bedandar ma so tawi ade yidi yidi ko baba male dande loñol pelditi wadde anniversaire ayubat biema go ko poddo arde gara jeba anniversaire ko hen jeyda didi won ko dande leñol o wadani leñol gol mbetti ko tawi non hay sinno ko jamma go min bi jobe min dum odon poti arde jobon dum dande leñol